cilmini o ɗo takita o foññini woɗi salaba lulaɗo Allah lelimin to maɗa to wayno e kadi gadda zakka ɗum ya ɗum hendana faƴiri en o wi min kam joni na bo ɗum miño haraji Mouhammadou idi jabankiyam ɓe mbi hey hul Allah jawmirawo jippini ayare zakka ta hokkayi a hefnoto o wi to hayɗi ɗuɗɗi o anda iyakamaji Abdoullah ibn Umar wi mi limayɗi o wi lima ɗiɗi mana no waɗi en kotu mbiyen kalulaɗo Allah ɓe mbi la en jawjaɓen hokkoɓe kam to dokki garten mbiyen hanko bo hokkayi ɓe jawi ɓe mbaali de ɓe mbalta ɓe mofti zakkaji ɓe ardini eɓe ndilla o tayniɓe o waɗi kawiki kaye ndare ngare lawol gaɗa lawol o tonton ɓe dari o wari ɓe ponno ɓernde yewi imana ko waɗi o hokkay o wi ngeeloba ganton gattosoje ɗiɗi nga dokkiyam ganemi poɗa iri mi wala iri maga nan dabbaji kewi ladde Madina fu ɗum jawdi mako cewɗi e tekkude wala ko wala hande o ardina o soda kangeri o sigo ɗi usso ko jango kadi bo ɗi ndimi ɗi garti banane ɗi kebbini kotu o wi kadi lima ɗiɗi mana en kawtudina en kotu mbiyen kam ɓe gari ɓe mbi lulaɗo Allah nda zakka fadan nda zakka to e nda babul awali nda ɓeɓe to zakka salaba mbi salaba haɗi o wi halaka salaba halki yimɓe mako nani ngari mbimo a woni qur'anu jippake Mouhammadou wolwima qur'anu jippoto dow ma doggu jawɗum yaw ittu zakka dokka to o tefi waɗoɓe usuri ɓe nangana o kosɗe Aboubacar yara mo yeeso lulaɗo Allah o tuuba o hokka zakka Seydina Aboubacar wi andana lulaɗo Allah on na kullum on ñallide a warayno jaaha tawamo mo yaratama andi yadake annabijo e halaka salaba Aboubacar yarma amoye to o suyti he nder ladde he woɗɗaki to o yi sahabojo he o suuɗo har nde wakkati Seydina Aboubacar o wari o lallaɓi o ya Aboubacar usakoni jafoɗayam mi wara mi itta e zakka o ardini gokkon ni Seydina Aboubacar wi Allah haɗi lulaɗo Allah jabki zakka ma mi won azzalumijo mi jaɓante wala haala jabki zakka ma zaman Seydina Umar o tuuri o usakoni nda o henditi ɗuɗɗum dabbaji zakka o henditi sharohon gokkon ñolkon Umar wi to na lelaɗo huɗatake fiyatake dami ɓoccuma mi haɓɓuma jango ta wari ɗo en yeyno gaden mo lulaɗo Allah sali zakka mum Aboubacar sali min ay o yawiyam yaw mbiya o wara warayna kadi to kadi tarihi ni waddi woɓɓe mbi riwayaji ɓurɗi lolluki kam zaman Umar o mayna zakka jaɓaka woɓɓe mbi o hewti ha zaman Ousmane wallahu alam to amma kadi julɓe Allah kakkilane hoore mon e wasiyaji annabijo sallllahu alayhi wa sallam to on garte bayora ɓerɗe en wiɓe annabijo maayi wala ko waɗantama ɗum fewre ɓalere kurum o waɗi keña o waɗi heeci keña janngo o waɗay hande oɗon waɗa faɓɓi janngo ma o waɗay